لقد رضي الله الله كي ولا عن المؤمنين جاجول إذ يبايعونك تمن بنبي ما تحت الشجرة لزدك وياما كبوجين رتيمة ترى والله كبردم وبيع اندري مبكم فنلاد الله سبناتي قريش بندوغتا ما سبناتي مكة كبكبه فأدم الله عندي ما في قلوبكم كونه برد مبت بنغ غانتا فأنزل السكينة الله جبين كبين قول عليهم مبت وأصابهم الله برج في فتح ودتار قريبا من بليل من جهة خيبر ومغانم قال كثيرة كيول يأخذونها دبنانغ من خيبر وكان الله سيراني الله نون عزيزا وكتندو حليما ينجد سيراني الله فو يمكن ينجد سيراني الله عزيزا وقال لا مكو حكيما ينجد اللي كان كم هي وند يمي سيراني يمي كان هي فلا هذا وانا او كان فلنجد عليما كان قديد وسيراني شيرا lejo muldu pura non gen no ko lew wenno ko wa kana lam yazal kathira kallahu kana aliman basira bimi kallahu kana aliman basira jo muldu pura non ya wa kana lam yazal kathira kallahu kana aliman basira wayno kala nanda aliman kana adi dum ko firha ko serani qur'an fof non fami walla famen pour ha ganda kana pirowo laati e kana pirowo serani fami wonino wa kana Allah serani Allah azizan ko poldo lamma ko hakiman nyenyudo wa'adakumullahu Allah fadani on maghanima galle kasiratan kewde ta'khuduna hade odon jogori jaggoydi dumen anani de fa ajjala lakum Allah non yakine on hadihi gal do gangal ko adi fokam Allah ne fadani ko hewde ko hewi jogori hebde Allah fadani ko hewi mo on keboy dum do non woni johnal bi fa ajjala lakum hadihi khaybara non wona johnal mon ayyo hande ɓe jeehi hino Khaybara ɓe ngari nde ɓe jetti Khaybara hankanti ɓe naati o hitande jeeɗe ɓiire fergonelaɗo Allah o wi nela sallah sallam kala nde o ari e wuuro o fandoro haw nana noddinandu so nani noddinandu o hoota so nanani noddinandu o yana e mumen ndi yaw fini subaka o nanani noddinandu o waɗɗi o yalti nde nela sallah sallam nde ɓe jii nela sallam qaalu mouhammadou wal khamis ɓe mbi ko nelaɗo e kono mum gonde falamma ra'ahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ne nelaɗo yiɓe qaala allahu akbar koni kharabar Khaybara hande Khaybara bona inna idha nazalna bi sahati qaumin fasa asabahu munzarin o wi so tawi min jippima dingiral yimbe nyande en de bonno subaka jertinabe fa an salamata bonil akwa a gorko wete non kala kharajna ila Khaybara o wi min jaltina min jihi Khaybara ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wonde nelal Allah fa jala ammi amir yartajizu bil qaumi babam chawdino wi amir wona yiman dimbe be holko yimata wi tallahi lawla Allah mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna wa nahnu an fadlika mastaghnayna فثبت الأقدام إلا قينا وأنزلن سكينة علينا وبيت الله من قدر الله لولا الله سنة وانا الله ما هتدينا من بيوتان ولا تصدقنا من شكوتان ولا صلينا من جولتان ونحن نون أن فضلك آمنا نون قابل الماء ما استغنينا كلكم من نني قبول الماء آن الله ومن فثبت الأقدام من ياجي آن الله يا تبتين كرد بلعمن إلا قينا ستوي من كوري مبكم بإلى ساسية وأنزلن سكينة يا jippin kubinagol alayna amen fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaado man hada holo wal jumdo dido jimdo qala ana amir o yuko min amir nelaado wi gado ghufira laka rabbuka gara ghafara laka rabbuka jome yafi mam qala wa mastaghfara rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko o salamata bunida ko wi nelaado non meedani hafrande neddo imsinanaade neddo gotan so wana nyene hen maya kala mo imsinani nyene hen maya kala mo wi tan ana yafa ko mayde nyande وينه وسيدنا عمر صلى الله عليه وسلم يا نبي الله لولا مستعجلنا في عادي كنا قد نحن نكون ها ايوا هنكان سنون koy fanatma gadinna Khaybara ne min garti Khaybara kaddama malikum ari so lamdo mabbe no murhib on ko lamdo mabbe bete ko murhib ibn Mansiya ari non ne jogi silamu no tuggi ena bakko on ko Khaybara dia o wi qara alimata Khaybara anni murhibu saki silahi badalun mujarrabu idal hurubu aqbalat taltahibu
o wi kanko o woni wiide noon kanko muti kefere woni wiide noon tan beteɗo amir o yaltanimo o wi kanko murhibu o wi Khaybara fof ne gandi min ko murhibu mbiyetemi on bakko mo ganduɗa kaɓirɗe ene gullito e juuɗe mum jambaro mo ganduɗa ko jarribaɗo so tawi hareji gaari woni jambaro funningueji hirningueji Oumar Baydi mo wen Oumar Baydi o mi anda bambaɗo koɗanɗo ne haalɗum o a jambaro funningueji hirningueji ko ɗum yiɗɗata haalde ko haala ko wela ko no nanat andi nanowo e jangguɗo jiida o wi joni noon kanko Amir ne kanko no woni wiide min ne Khaybara naɓe ne gandi min ko Amir mbiyetemi kaɓirɗe mbiɗa haaɓe ha kaɓirɗe gona e wullitade e juuɗam o wi nde ɓe mbaddi noon nde ɓe kaɓi o wi kanko silameji ɗe lutodiri murhibu fiimo silama e wahade woni défense yene défense makko kanko Amir o telli less silam makko solti yene makko ɗum woni taƴiɗo yeeso makko kanko Amir ɗum woni sababu o maykisa o wi nanmi noon kanko Salamata bun Akwa o wi nanmi yimɓe sahabaɓe mbiya oɗo Amir de golle mum boni goram Amir wari hoore mum o wi jaami noon to nelaado to ngol mbaɗo waya nela sallah sallam o wi mbimi ya rasulallah badala amalu Amir ammi Amir golle babam Amir boni rasul sallah sallam mbi noon fof feni o wi woni sahabaɓe ma de mbi noon o wi feni mbi noon fof wi feni o wi ɗacci mawyoɓe laabi ɗiɗi caggal ɗum noon kanko Salamata bun Akwa kaltawo daari o wi summa arsalani ila aliyin caggal ɗum nela sallah neldimo so sina aliyu o huwa armadun on saha sina aliyu ko ñawɗo giti قال أوي كان كنلا الله لا أودين الراية رجلا يحب الله ورسوله أو يحبه الله ورسوله من غندا إن يدي الله إن يدي نلا الله إن يدي نلا الله يدي ما متوتو أن دربو أوجون أو إن قدم سينا عليو فجئت به أقوده قدم من بدوام كونيو دقيت لو يتي رسول صلى الله عليه وسلم جنگ الله نور السماوات والأرض آياتي بكل شيء عليو فبصق في عينيه وتجيت ما كتوتها فبرئ دون كده تشلي بدو وين wana ɗum ni wa aɗa hurrayata nelaɗo Allah tottimo darapo koye juuɗe makko o man Khaybara an kandi udditi koye juuɗe makko Khaybara kanko wari murhibu ɗum woni o kanko Seydina Aliyu aywa murhibu kadi ari wone bakkade kadi murhibu woni wiide min de Khaybara na foti gandi min ko murhibu mo ganduɗa so tawi hareji kucciti mo ganduɗa kaɓirɗe ɗe gullito e juuɗe mum Seydina Aliyu ne jaabi mum wi ana alladi sammatni ummi Haydara laysa ghabatin karihin manzara o wi min woni mo yummum inniri mbarodi Haydara firta ko mbarodi min woni mo yummum inniri mbarodi mboɗo wayno mbarodi dundu mettude yiide hulɓinide no ndin wayni no mbami kala mo o wi ufihim bisa'i kaylan sandara kala mo ɓetan mi timmat so mankata Seydina Ali wi walaki Seydina Ali waɗi fam gisa on heewi ay ɗo wuzoto sey saban madɗo majmu ulladi deftere wiyano ma yito gisa juɗɗo no e kaƴira bisimillahi kono woni noon Allah wi way hajjala lakum hadihi Allah yacinani on oɗo ngalɗo gangal wa kaffa aydi annasi ankum Allah noon suri juuɗe mabɓe kamɓe yahudi yankoɓe gamoɗon onon julɓe ɓe e mo yahudi yankoɓe ɓe kodduɗon e Madinatul Munawwara ɓe jaaɗon oɗon kaɓoya bandiraɓe mabɓe onon foof on jalti on payi Khaybara oɗon kaɓoya yahudi yankoɓe te kamɓe eɓen ga keddiga Madina ga eɓe keddode galleji mon eɓe keddode rewɓe mon eɓe keddode jawɗele mon kono foof Allah suri juuɗe mabɓe mbasi yante mabɓe eɓe gandi mbaɗo ton ko kolleji mabɓe ɓe mbawna yande ɓe ga ɓe bonna wona kono noon Allah suri juuɗe mabɓe woni wa kaffa aydi annasi ankum Allah wi waɗiri ni ko walita kuuna beele laato ɗon ayatan walita kuuna beele yaccinanede gangal ngal beele e ngal laato ayatan ko hawnide lil mu'minina wonande julɓe e wallude ɗumen wa yahdiyakum Allah fewna on siraɗal lawol mustaqiman poccuɗo yo bisimillahi noon ko okhora o wi galle keddiɗe ɗe noon o wi won noon hareji goɗɗino ngoodi kono ɗin lam takdiru alayha ɗin on kattanani e mumen tawa ala ɗin on cuwa taw holɓen faris ene ruumi yankoɓe mo on kaɓoye mabɓe kono wona joni ngala doole mabɓe taw ay ko qad ahada Allahu biha Allah noon filtima hen gandal ene andi ma on kaɓoyɓe kono noon wona joni
wa kana Allah awilati ma ala kulli shay'in kalahu de yohude gadiran ko katan o serani o andi dum walaw qatalakum alladhina kafaru satawi habino e modon ben heferebe to Hudaybiya Allah wi la wallawul adbara mabe ndumtintuna cagle malaji duna be nanyata waliyan mo en renabe wala nasiran wana kadanobe lette sunnatullahi dum ko sunna Allah anani allati no on sunna kada khalat binnina min qablu ko adino walan tajida ajogorani danyandi bi sunnatillahi wanande sunna Allah tabdilan gostere gole mum wa huwa alladhi kanko woni on kaffa aydiyahum turdo juude modon ankum ga modon wa aydiyakum usuri juude mabbe anhum ga mabbe turi juude mon ga mabbe holton bi batni makkah caangol ne wi min ba'di caggal an azfarakum alayhim de Allah malni on e dow mabbe holdum ko woni sababu de be ngari Hudaybiya kambe rasul sallallahu alaihi wasallam mo wonde ashabuji makko e be jodi don jamma makka naabe capande jeetato ngari naate mabbe cikki kebe daanibe e yidde nyukkindade e yidde fewtade mabbe Allah nyaawi be nanga kambe capande jeetato be ngari ha e yeso rasul sallallahu alaihi wasallam yaafi be ngi Allah wi ko min nangi juude mabbe de be ngare mon kon daari no Allah wi pindini on nangu dan tulli juude on kala e makka kafa ay jannati tulli juude mabbe kambe daani wa kafa ay jannati Allah wi tulli juude mon kala makka ay on nangido ko don barata kambe mbawno dokki no nyana on bara on onon on bayi on nangudo be mbawno arde fu Allah wi min hay fami pula temba hado woni non fa inna samanina minhum dafu bi askarikum capande jeetata e mabbe banginoma e kono mongol yusibu minkum purbe nanga on fa ukhidu be nanga wa utiya bihim ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gaddata nelaado sallallahu fa aba anhum nelaado yafibe wa khalla sabilahum wopila fa kana zalika sababu sulhi dum woni sababu maslaha de be koti ha makka be kalani abu sufyan wonde nelaado nangire be kono woppibe e dum woni kisse hefre be ngari bibi joni jaafoda min dedo hitane basa arde mo wuri دون دبنجي فتح مكة وكان الله سيراني الله بما يعملون كبنغولة بصيرا كجيو ومدرين كم بوني بين كفروا يدوب وصدوكم بدينو عن المسجد الحرام قاسود الله ورمانتير والهدي بدي هدياج دي معكوفا اندمبا ان يبلغ احد مجيتا دما هله نكون ريبوتي بريدو ولولا رجال مؤمنون سنه وانا ورب جولبه be ganda woni sa'un e rewbe mu'minatun julbe be ganda nana der makka ene kodde makka sanna wana dum be ganda lam ta'lamuhum on ganda dumen son jehi on ganda ko julbe an tada'uhum hade mon warde ben Allah wi sanna wana du wallahi mami yamirto on jaaf nato makka kono non wadi mi video ndutto goldo ha mo wuri koton ton ko julbe worbe nan ton julbe rewbe nan ton te on ganda dumen so on jehi o mbawade kala kala nyok baron julbe be baron hefere dum non mi Allah wi sanna wana dum mami yamirto on jaaf dum walaw la rijalul mu'minuna sanna wana julbe warbe julbe wonbe tonbe woni sa'un mu'minatun e rewbe julbe wonbe tonbe be ganduda lam ta'lamuhum on ganda dumen on ganda diine mumen do tolni Allah wi sanna tan wana anji an tada'uhum hade mon warde be bardon be heferebe uzina lakum fil fati on jamirtene yon ja na ton to wuro to uddi so fatusibakum son baribe heba on min ho mabbe ma'arratan bakkat bi ghairi ilmin taw gandal ala ha sanno Allah wi mami yeberton kono non son baribe den bon dañat bakkat ya Allah wi badiri non ko li yudkhil Allahu ha Allah na nafi rahmatihi yurmende mum aywa masalan anani de man yasha'u muhaji anani law tazayyalu sannatan julbe be e hefere be certino so tawi be paltondiri julbe be jehi keedi bangi hefre be keedi bangi Allah wi la azabna alladhina kafaru mami leftanno ben don yeddube min ho mabbe ha adabal lafta aliman muslim iz ja'ala alladhina kafaru be su'anan iz tuma de ja'ala alladhina de Allah wadi Allah ja'ala alladhina kafaru de Allah wadi ben wade ben be ganda ko yeddube fi qulubihim Allah wade berde mabbe alhamiyata ko wiete mawnikina wiete calagol tan hamiyatal jahiliyati aywa calagol masalan majjiyankobe woni mawnikinare majjiyankobe hol dum aywa saddahum an-nabiy wa ashabi an al-masjid al-haram faddade be nelaado Allah e wondibe mum gasuuru Allah hormanteru ndu be celi
wimo yande calagol tan hamiyata calagol aljahiliyati majjiyankoɓe calagol mabɓe ɗoftade gonga e wallude ɓe masalan ewa fenade sanna tan wona ɗum Allah wi waɗi ɗum Allah wi waɗi ɗum ɗum woni jaala alladina tumande Allah waɗino ɓe waɗi ɓen waɗe ɓen kafaru yedduɓe fi qulubihim ɓerɗumen alhamiyata ko wiyete calagol hamiyata aljahiliyati calagol majjiyankoɓe ngol ɓe calino holngol faddade julɓe ɓe haɗa ɗumen yettade suudu Allah Allah wi fa anzalallahu Allah noon jippini sakinatahu kuɓidogol mum ala rasulihi e dow nelaɗo mum wa alal mu'minina o jippini kuɓidogol makko e dendagal julɓe ɓe fof wa alzamahum Allah ñimnani julɓe ɓe kalimata taqwa konngol kulgol Allah holngol konngol la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah wa udifat ila taqwa li annaha sababuha sa yi Allah wi kalimata taqwa la ilaha illa Allah ko konngol kulo sababuha ko Allah wi la ilaha illa Allah wa kanu kamɓe julɓe kamɓe ɓuri handude e ngol ɗo konngol e keefe wa ahlaha sabu kamɓe jeeygol wona wa kana Allahu serani Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde aliman Allah kala hunde ko ganduɗo nelaɗo Allah meeɗino hoyɗude to amu Hudaybiya o hoyɗi e koyɗol kanko rasulu sallallahu alayhi wa sallam omo ko adinde o yahata o hoyɗi omo naati Makka kanko e sahabaɓe makko eɓe kooli eɓe pembi koye mabɓe tellini oɗo ay waraba ba'dul munafiqin yogay nafiqeɓe cikkiti mbi ɗum ko koydol dabbu tan ko hoyɗo ko wona ko en sinno ko gonga wonno en natan hey Allah noon wiba laqad saraka Allahu rasulahu ru'ya wallahi laqad saraka Allah Allah farmanteru insha Allah so tawi Allah haaji wadi tabarruki Allah kam haajatan ɗum kam jeeyi ɗum ko enen kono Allah kay kan ala wiyata so jaɓi Allah kay jaɓat tan taɗo wi noon kay ɗum ko di tabarruki oɗo insha Allah wona insha Allah men insha Allah ko alay sago so Allah jaɓi men enen ko alay sago amina oɗon kooli muhalliqina oɗon pembi ru'usakum koye mon o muqassirina walla oɗon usti koye mon mo onon naati ma on naan Makka oɗon usti koye mon walla naaton Makka aywa masaw oɗon pembi koye mon te kadi la takhafuna kala julɗo haqiqa wonta hul kefere kala ni jiiɗa julɗo hul kefere ona julɗo pama ɗum bimi so tawi ko julɗo haqiqa hulta kefere ala ɗuta julɗo wonta Allah wi noon Allah wi la takhafuna abadan on gonta maslaha fa ja'ala min duni zalika Allah noon waɗi ko adi oɗo ko adi naatgol ngol oɗo min duuni oɗo koko adi naatgol ngol Allah waɗani on fatan qariba udditare de ngandi mo on naato Makka mbaɗi hen ko yewra ko adi de naatgol mon ɗam waɗani mon neyen fayda ngam dañi tawen woni fa ja'ala min duni dhalika fatan qariba والذي كان قواني أن أرسل رسوله دين الإسلام دنانغال دين جفو أولو دين ونصر ودي دو أفامد وكفى بالله يوني الله نون شهيدا وسيد وند أنك مرسل بما ذكر وند كان لا أكد حالاكو قال تعالى اللوي محمد رسول الله keɓe sattoɓe keɓere ɓe so nangi keɓere tan nafata ɗum aha ruhama u baynahum ɓe ganduɗa ko yurmodiroɓe hakkude mumen no neɗɗo yurmoto ɓim no ɓiɗɗo yurmoto jinnam noon julɓe ɓe jurmodirta e koye mumen noon julɓe mbiyayo mba tarahum sa yiiɓe jiyaɓe rukka an keɓe rukƴoɓe mandeji wonde keɓe julɓe fi wujuhi mum koye jeese mabɓe sa fi tawi yiiɓe ñande yawmal qiyamati jiya jeese ɗeɗe beddo daroɗe enen dan wini mbi tal wa annahum sajadu fi dunya sa yiɓe ganda ɓeɗo ko juulannoɓe aɗum min asari sujudi o woni sifa julɗo to wa masaluhum oɗo sifa fil injili woni to linjil Allah wi ka zar'in kamɓe julɓe ɓe mbayi kono gawri akhraja yalti sab'ahu fobre mum fa asarahu walli ɗum sembini ɗum fastaghlaza ha tekkidi gila ɗo wonno andi gawri so fuɗi wonta ko cetton cekkon seeɗa julɓe mbano ɗe puɗɗotode ko seeɗa ene reɓa haɓe keewi ha wayno wayi joni fastawa fotodiri focci ala suuqihi e korlam yu'jibu sa dari mo wona yebde ngesa ma ha mbatta sa naate ngesa yiyatake
ko ni julɗo bay premier ɗo ko setta ene fammi kono noon yaha ɓoyi watta yeɓete Allah wi waɗiri noon ko li yaghida bihim hawa tikkinira ɗutti golli golleji moƴƴi minhum e sahabaɓe ɓe Allah fodaniɓe maghfiratan kafrangal wa ajran en jobdi aziman mawdi a faami oɗo ko minhum ko sahabaɓe oɗo ko jinsiya wona ha oɗo ko li bayanil jinsi wiya fat ɗari ko sahaba makko suratul hujurati simore nde ko non de wiyete madina to jippi aaje ko 17 bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah sallallahu alaihi wasallam e jabino Allah kambe leñol bani tamimen be ngari enelaade Allah be dabbi enelaade Allah yo wonno hokkibe mo ene janginabe mo ene julnabe mo ene wadanabe diin mo Allah be diin mo ay seerembe moddibe ene bada dum so tawi are wuro tumni yewa almudo mo ene wadi dum e jangulu do be ngari be tawi do nelaade wonde Sayyidina Abubakar e Sayyidina Umar Sayyidina Abubakar wi Rasul sallallahu alaihi wasallam يمر القعقاع بن معبد جمير أودو كانيو سيدنا أبو بكر بي أن عمر جدا ران كو لورتي am dum jelaani ami mi yimi yo yamir baka yoni a goddo sari be jame o wi min mi yi lurde ma be ngone non dugdude kan Seydina Umar Seydina Abu Bakr be ngone dugdude ha sawtuji mabbe amti dow wana ganyo amanu he modon gondunde Allah la tuqaddimu hoto gardine kongol hoto gardine golle bayna yaday rasulillahi do yeso nela Allah sallallahu alaihi wasallam hoto mbadi dum so wana o yamir hay goto mo yamir tawdo yeyi bismillah jami wattaqullaha qul ya Allah inna Allah Allah non gande sami'un ko non wo kongudi mon alimun gandudo golle mon famide caggal dum non Allah kadi jippini aya o don eden jaari dum to bange seerembe jiyaabe Allah yettinobe Allahji be don so tawi a joodi be sarama bila ya haaldu ses sada haalde mabbe kadi ta wullu ya haaldu sawtu ma yo bur listude sawtuji mabbe koy ndido ni ya haaldu ses allawi ya ayyuhalladhina amanu hey modon gondin be Allah la tarfa'u hoto bamte aswatakum sawtuji mon so don kala fawqa sawtin nabi aha kanani ka jaharina kom penyingol ba'dikum yogamon li ba'din wonande yoga ala badire ses sada haalday Sadio no ngullirtani sada haalday ceerno won hoto wadir non dum non tawana anda wana joni non be ndebe nani din kongudi be batti lestinde kadi kongudi mabbe ha sanela ha dem be dawat ha hay nande ko be jaboto kadi o wayno ay o jippi kadi Sayyidina Abu Bakr kongudi sawtuji min inda rasulillah to nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam sana kada woni lestina allahi ulaika alladhina ko be ngoni ben imtahana Allah be Allah jarribi qulubahum berde mum taqwa wonande kudol Allah be do woni be Allah jarribi kudol Allah e der berde mumen koye yimbe umminobe arnobe hedde nange hoore be ngari da rasulu sallallahu ko fulbe bani tamimen ko lamaji bani tam be ngari do ewa foolibe ene tahi bibbe mabbe ene tahi jawdele mabbe ene tahi hunde rewbe mabbe na gaddiga jonon be ngari don do Madina do pour be cotta bibbe be dum woni bani tan kadima wafdun min Allah il hujurat be ngoni caggal e Muhammad tan neddo no dowran kuywere ni be ngoni noddir don nelaado bi an akhruj ilayna yaltin sawfa inna madhana daynu wa zamuna shay'un taman yusu min madinati wonen to e be ko wala ismin ko be ngulla tan e bakko wa kanu 70 rajulan kebe capan jeedi do gorko gadi muli fi da'i zarari lahum be ngari sottude besnguji mabbe wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam na'iman lil qa'ilati on sahane la dani hedde fa galahum jaf bani tamimin o be ko daibe bani tamimin
لولا أنهم من أشد الناس قتالا للأعور الدجال لدعوت الله عليهم أن يهلكهم أي بيدو فل سنة وانا Allah andini kam so habde mudum kambe bura tampinde dum wallahi men hudano be kalko be mbasa wonde kono non leñol mabbe ma heddo ha den be piya dajjal kam yimbe fo ma ndok dajjal ha do kambe be taje dani mum dum non be dacce be keddo dum taadi hudde so dum halkanno be kambe fo be huda be kalko kambe nem jogi nafande ke feccere feccere dinde be cioti dum sanna non wana no be badi de daire be ndejino tan ha nelaado ummima ari tawi be don tan ma yafoto no fofo ko nelaado sekani be tan yaafi en feccere wi feccere dinde be cioti Allah non jippini aya garo Allah wi innal ladina yunaduna ben be e yunaduna ka be ene ewno ma an nelaado Allah mi tawi hudde be ene nodduma be haggile ولو أنهم صبروا سنة بمنينو حتى تخرج إليهم ها أيلتي مبه لكان خيرا لهم دمبرنا مجندب سبب منينو بنجوديما ها أيلتي ما يفرنو كديكو وكان والله الله غفور كو جافتون رحيم جرمتون وي آية غارو او جيبي كوي نيهوبه آية غارو نيهوبه walla ala ay garo o jippi koy neddo miijoto tan gongina andi miijo sikke mojani inna ba'da dhanni mawha ko waaji goto ene wiye ugbatu walidu bun ugbata bun abi mu'aydi kanko Uthman bun Affan kambe jiidi yumma ko le fulbe wiye mustaqim be ngarino da rasul sallallahu alaihi wasallam kebe julbe be jabino Allah nelaada habina mabbe foolibe be jabi Allah e be totta asakeje mbada ko julbe wada fof joni non ana atte ena ho ngada asakeje mabbe nelaado nele mabbe walidu bun ubbata bun abi mu'ayd nelaado nele mabbe on wiyo ya abbe asakeje mabbe on non de be ngoni heferebe de be belda non pamirta beldal ala na hakkunde mabbe de be non ko on nela mabbe be ngonti jul ga fay mustala ari ha yolde hakkunde he haali wurongo fof abbiti enen dogana peewa makko ben jogi cebbe ben jogi gaawe ben jogi silimeje enen dogana peewa makko kanko ne iblisa naate berde makko wi beedo so tawi mo do ko bardo e soyni dogi e nanga botti o do joni ko nandi dogi walla soyni dogi haydara andata o horta nela wi kon o wi yari be do warde be celin totten asakeede de haadani mo haydara o haadani mo be haydara be celin totten asakeede de nela wi tawde be celin mo totten asakeede tibi jettude konu yana ya man barak har nela de yaade har nelde konu yaade to mabbe woode sete gar madina do yetti wi na sallallahu alaihi wasallam minen dey min coyninoma nelaado min moodi min cikki yaro ala letter ma wala nelal ma aray makko wonde ada tikkari min e min moodi non tikkere Allah e nelaado mum e amen dum addi min ga min gaddi non asakeje amen nani nelaado wi jehe nawi asakeje mum nelaado dal tuumi wi jehe nelaado tati konu waddi hen arme timmudo woni mawdo kono général Khalid bun Walid on buri bonde fof akay Seyna Ali Khalid bun Walid be ko beeso jiddi on ko tut be ganda haydara kanyumen ko warde tan sahaba be nena be buri bonde Khalid bun Walid en Seyna Ali Seyna Umar en be ko nyaat kanyumen kanko re Sayfullah silama o yetti o wi se Khalid sa yehi yo wodo moggida to be jiyatama so tawi ko haade ko jamma jahoton so on nane mabbe noddinaali hoto jane e mabbe sebe totti on asakeje jabe diine maleji diine sebe totti on wadeni
Khalid bi min jabi Khalid ardi bangi dundu hebi tan moggini be jiyani tinani wuro ngo tinani futuru yoni be nani madina be nani wuro ngo nano dina juuli ngayni geeji joni be nani be noddina salatu yoni be nani be noddina Khalid yetti yettude arme yi gadda sakkeje Khalid nawsituna la yiribe so wana mojjere e timmal Allah jippina ay garowo ma jonjon ma halane Allah wi ya ayyuhal ladina amanu hey modon gongdinbe Allah in ja'akum so tawi adde modon fasiqun fasig bi naba'in e khabar fatabayyanu penyinino de so sai ari wi adama wi de gonga aka nyanen da an juldo so fasige arema wima Abdul Jalla kay wimani te ayyaade Abdul Jalla wima non anan Abdul Jalla wima non tan annene ndeeja jagga sévère so Abdul Hadir makko ngu jan nyanya to an ko bo anda tan badde ko ko har ko tida jagga na ba nyanda ko wiide ya wiide ko tan so ni woni aran nan ko ya wiide ya annene ko biya gonde ko e ko non Abdul wima tan dara dum ñana kala ne waɗa men neɗɗo ara ma tawi kaari ko yiɗama kaari ko nan min wima ko Allahu akbar an ko sa arana kaari jogo ja ma bana ñame sa arana kaari warma kaari kay wimani ala hada ma jabde ɗacco ha janenda ay oɗo jogo kaali ko wara fana Allah fata bayyanu ɗum woni in ja'akum so tawi adde mon fasiqun fasiq bi naba in khabar fata bayyanu peññinone ɗe ko woni sababu feññininade o wi an tusibu hadam yimɓe bi jahalatin joma warta ko julɓe ɓol Allah noon yiɗi nelaade jaɓata ɗum Allah wi son mbaɗi ɗum fa tusbihu battinon ala ma fa'altum e ko mbaɗɗon e bonande ko battinon nadimina ko on nimsi Allah wi sahabaɓe wa'lamu gande koye anna fikum rasulallahi gande nelaɗo Allah ne wonde moɗon tantum joni noon enen arɓe caggal nelaɗo ɓe sa tinaki tan an kam tawde aya jippota ko a sattannade erir sa lamɗo noon sa ceerno e sa galo fof sa rene kanata erir ɓuuri bonde fof ko lamɗo walla ceerno walla galo nene kala ma nan ɓuuri ceerno moƴƴo kalifaɓe ɓe lamɓe ɓe walla alɗuɓe ɓe nene kala mawol ko nanɗa miskina Allah ko wiyete sa wi miskina Allah donto sa ko wi kaari yiɗama amande ka pen moy hol gañomo kanko wiyete yiɗaka ko jogiiɗo hunde on kay yiyete yiɗa kam ɗeɓa gomɗini seɗɗa mo ala haydara ko añete dona kanga ngo haydara añede ne moƴƴi ha may añede hoto ñaago Allah wasde añede saabu kala mo ak dañani sago mum kala dañɗo sago mum añete wonko joguiɗa gañeɗa sa dañani haydara noon ka ɓoccode walla ala haydara ɗo gañowo ñagoɗɗa ko woni pulaar fuutankoɓe biyata ko hoto gaño dañi sago mum ɗum woni kono hoto añe hoto ñaago ɗum Allah de ñaago Allah hoto a dañata nde noon gañani sago ma sa añaka tan a dañani sago ma nde dañƴa sago ma fof ka gañateɗo aha noon hoto gaño dañi sago mum ɗum ñagoɗɗa Allah ala ko gonɗa ala ko joguiɗa ala ko mbawɗa enen gañaɗa hay jeygol e naata hay jeygol jogui ko haajo hay jenggo yiiɗa on o jenggo waɗata jengol jogui haajo noon ko ma gona moƴƴo walla gona galo walla gona jontaɗo gañeɗa non law yu'tikum sawdo min al-amriji khabaruji di odan ka Allah wi la anittum ma on dañ bakkat onon tan non dañata bakkat sabu kanko ala ko sabu ko onon haal penal be onon dañata bakkat modan haalan tan gadanta bakkat walakin Allah ko woni Allah ahabbaba ilaykum al-iman o yidi e modon habbaba inna ilaykum fi Allah yo on gon julbe ɗum tagi toujours rentina on omo yiɗi gonon julɓe ɗum tagi toujours so tawi aɗa waɗa ko boni a yiyata ko metti ganda Allah yiɗama kala baɗowo ko boni a dañata a jarabi ganda Allah yiɗama tabi aɗa ɓeydo dañde aɗa waɗa ko boni ɓeydo yontede aɗa waɗa ko boni aɗa ɓeydo sellude ganda Allah yiɗama saɗa waɗa ko boni so Allah ne yinma woda ko holluma mbeɗa ala tuuba ganda ko mbaɗɗa ko moƴƴani yo noon Allah waɗata
saɗa waɗa ko boni ha da waɗi ko boni a jabbat ngesa tenke ñaama ha laaɓa Allah andinma on ko mbaɗɗa tubana ɗum kono aɗa waɗa ko boni sa jabbi a dañat sa ɗannima a dañat sa aɗa wi ŋeŋ aɗa selli hay huuɗa wandade ganda Allah yiɗam baba ilaykum al iman wa zayyanahu usudidum fi qulubikum e berde mon wa karaha wa ani ilaykum fewde mon al kufra kefir Allah ani e mon kefir wal fusuga e fasika wal isyana e gof Allah anani on ula be do ngone few as-sabituna ala dinihim be Allah anani dumen kefir be Allah anani dumen nafiqago be Allah anani dumen gof be Allah yinne mum limanago be Allah sudan dumen limanago ulaykum ar-rasul fadlan ɗum ko dokkal min Allahi ummarade Allah wa ni'matan ko ni'ma ummarade Allah wallahu Allah noon alimun kanko woni ganduɗo hakimun ñeñuɗo en na'ifatani so tawi pelle ɗiɗi minal mu'minina e julɓe iqtatalu so pelle ɗiɗi julɓe kaɓi so julɓe kaɓi onon julɓe ɓe kaɓa hakkude maɓɓe yimɓe ɗiɗo kaɓi keɓe julɓe onon julɓe ɓe kaɓa ka ɓe mbiɗon ko yon belditin mbiɗon ko yon nodduɓe kalanonɓe ko Allah wi e haare ko ɓe kuula Allah ɓe beldita so hen goto yalti wallantere ne weldite oya salima enen julɓe heddiɓe fof kaɓene on fami Pulaar Demba Bah de pelle ɗiɗi kaɓi walla leeɗe ɗiɗi kaɓi walla leyɗele ɗiɗi kaɓi keɓe julɓe onon julɓe ɓe kaɓaka ɓe mbiɗen ko yen jatoɗo belditinen ɓe joƴƴinen ɓe belditinen ɓe saɗa welditina noon ƴoƴ hoto namdoko addi hare nden haɗa iftoto saɗa welditina yimɓe hoto namdoko addi hare saabu sa namdi addi hare oya haalat so oya haali oyo wona gonga so ɓoyi cippira ɓeyda bone joni kay ko toñaɗo o e toñƴo fof yoɓe dutto e Allah tan kasi toñaɗo o yaada e mone toñƴo o tubana Allah kasi Allah nandi toñƴo wona sohlani kaɗa namdo an mbiɗa ari a weltin kaltata koko moƴƴi oto wi ko ɗum ɗo oto wi nden kay tawi an tuuɗi nden kay wala o mbiyaɗo kañum toño kadi hande nden haɗa ko timmi emin gandi toñƴo mon min jiɗa woni wa in ta'ifatani hare nde haalaka wonto adi jippade haalaka jippi ko Usamatu bun Zeydin ɓi Zeydu maccuɗo nelaɗo o ko nehaɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wiyete Usamatu bun Zeyd o wi mi meeɗino min e nelaɗo Allah min mbaɗɗoti mbabba nelaɗo heeri yeeso heeri caggal no cukalel sa waɗi ɗin cukalel caggal keta wala o wi nantime nelaɗo emin mbaɗɗi mbabba omo juuroyo Saadu bun Abi Ubadata tawa sellani omo salminoya ɗum emin mbaɗɗi mbabba no mbabba maro sentat mbabba ne senta neba sentira ni haba are jakka goto jakka o noon julɓe ɓe e hefereɓe yahudiyankoɓe e rafiqeɓe Abdullah ibn Ubay en fof ene jakka he enen juuɗi nelaɗo noon ari ha faadi tan nangi mbabba anden mbabba so tawini heño seeɗa so dartima hendu yahata seeɗa pundi ruuki seeɗa yen e makko e Abdullah ibn Ubay waɗini ɗiɗo mum pour ko wone haalde noon kanko nelaɗo Allah ko wone kuule Allah mbaɗeni Abdullah Ubay wi haadide Abdullah ndeno Abdullah ibn Ubay ko kefere wonno hade wontu nafik Abdullah ibn Ubay wi ko kalta ko gonga kono non min jiida ngaraɗo aɗa tampini min fundi joni no waɗi ni o suumi goto e sahabaɓe Rasul sallallahu alaihi wasallam ne wonno ɗon on wimo wallahi la bawlu himarihi atyabu min miskika mi wondi coofe mbabba makko kanko nelaɗo Allah ɓuri urde lati ma an coofe mbabba ba ɓuri urde lati ma an andi ko safrata wona waji o laaɓi sabu ko mawɗo leñol ko jontaɗo leñol o wi ɗum ni ɓe gone fiidirde noon hankanti e baliji tamaroje cata tamaroje e piidira paɗe
ɓen piya goɓɓe wonna ali wa saafi paɗe ene piidir paɗe e balittaɓe goɓɓe piidir ɓe goɗe haɗe woni o in ɗa'ifatani so tawi pelle ɗiɗi minal mu'minina e julɓe iktatalu kaɓi Allah wi fa aslihu baynahuma moƴƴine hakkude maɓɓe fa in bagat so tawi bewi ihdehuma goota e pelle ɗe ala ukhra e dow fedde heddine nde fa qatilu onon julɓe ɓe kaɓaka ɓe kaɓe allati e nden fedde tabiri ne ganda ene bewi hatta tafi a hande rutto ila amrillahi fewde yamirore noon Allah wi yan mbat so julɓe kaɓi en ndendiniɓe yoɓe beldit oɗo wi mi jaɓi eɗen beldita oɗo wi mi jaɓani enen julɓe heddiɓe ɓe ndenden e jaɓɗo o enen foof kaɓene oya neɗɗo yimɓe mbawi ɗum ne weeɓiri feewi ko yimɓe ɓe goni ɓe gona natti goni nafigue ɓe gona julɓe kono habde neɗɗo woni tan ko weebde sikkata habde neɗɗo sa ñamminani a yarnani ala mbaɗo ala wona gonga e kawran tan hay sa ñamminani mu a yarnani mu aɗa wawi habde makko wuro ngo foof hoore fonde ha waɗi feggere so tawi joni yimɓe nan ɗo kaɓi enen wuro ngo en jaɓɓi koye men en jeehi ɗo haaɓe en noddiɓe yoɓe ngar ɓe beldita kamɓe haɓɓe ɓe hen goto yalti walantere jaɓɓi welditede oya wi min ni jaɓani ko laakaɗa tan mbiyen Allah jarama a jarama moƴƴi joɗɗen jonde men mawo dañ inde mawo dañ janaysa mawo dañ yangi mawo ko dañi ko wawa walande hoore makko alay sago o walle ene heddiɓe mbaɗemo guero so dañi mayde en garan tan o arta so time mayde makko ay garo alani galle makko tan o arata yimɓeɓe yo arta ceero so goɗɗo suusa arde ɗo e hoore fon so wiyama hoore fon nayi fof kaɓe kaari mbi wonde min haade o salima welditeɗe min garta janese ɓiyi walla janese ɓiyi joom suma walla janese makko min garata won ceerno goɗɗo suudinade ɗo natta nden noon andata mayde makko nden noon ruttoto yimɓe he julɗo no weeɓi ha taɗaɗa ko wani mayde makko so dawri yenga hay goto arani fewata so dawri inde hay goto arani fewata so dawri kumal hay goto arani fewata ndeke ono weeɓi ha a faami de kaɓene makko haw arta so arti goppa ko Allah kaɓeɗen makko so arti saɗa haaɓe haɓira saabu Allah wona noon joom lakdar wiya sa tikkude tikkiri saabu Allah saɗa welde saabu Allah ɗum woni saabu Allah ɗum addi hen haare men ko cali ɗe garti woni fa in fa'at so tawi o rutti fedde nde ruttima bonnode nde salinode ruttede nde nden arti e diine Allah fa aslihu e baynahuma hakkunde bil adli nun ɗan Allah yu aksidu nun ɗe Allah noon yuhibbul muqsidina Allah en yiɗi nun ɗuɓi gande innamal mu'minuna ay julɓe ikhwatun ko musidaɓe e diine julɓe e to banggue diine no comme jiidu wima e baba non fa aslihu moƴƴine bayna akhawaykum hakkunde musidagu mon so tawi yimɓe ɓe poɗodiri moƴƴine hakkunde mum wattaqullah hakkunde Allah la'allakum bele jo onon turhamuna oɗon jurme ya ayyuhalladhina amanu e hey moɗon gonɗinɓe Allah la yaskhar hoto jalkit qawmun yimɓe min qawmin e yimɓe ay goto jalkinneɗo e goto to jalkinneɗo o wi aya o jippi koye bani tamim en ko wayno Ammar ibnu Yasir e Suhaybu en hol ɗum hoynede jomum pour basal tan walla yawirede pour ala hay hunde tan ala Allah wi hay julɗo goto hoto jalkiti neɗɗo julɗo banɗum sabu asa yama jo an yakuna khayran minhum yama jo an yakuna jalkitteɗo o nde o laatoto khayran taw kanko ɓuuri moƴƴude minhum e jalkitoɓe aɗa jalkiti taw waɗi wurma Allah waɗa baɗe enen worɓe ɓe hoɗo jalkiten kanko yama no jalkitteɗo tawa kanko ɓuuri wala nisa'un wona kadi rewɓe e mon hoto jalkid min nisa ina rewɓe sabu asa yama jo an yakunna rewɓe ɓe ɓe jalkitta ɓe kanko debbo jalkitowo o yama jo mo jalkitta o khayran min hunna tawa ɓen ɓuuri moƴƴude e maɓɓe kamɓe jalkitoɓe aɗa jalkita neɗɗo taw kañum ɓuurma aya o jippi woni sababu o kam ko yumma Hafsatu ko rewɓe suddiɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi hay sa yi gorko
ene muyna e mbeewa a jali mboɗo huli hade ma wontude mbeewa sare nakki Abdullah ibn Mas'ud wi al bala'u muwakkalun bil qawli jarabuya ko kongol addata ɗum kala ko jiiɗa kalɗa saren ka waɗa ɗum sa o pan yiide hun tan kaala saren tan an kadi a jarri porté ɗum an kay mbiɗa ko ya rento tawde a yiyoma waɗa ko moƴƴaani rento hoto haala kono sa haali tan al bala'u muwakkalun bil mandi sa rena ko kalɗa ko a wattat wadde ɗum annen o wi sa renaki sa jalkiti rawanu sa renaki o wi somi jalkiti rawanu bo huli ni haɗa wonto rawanu woni sababu o mbiɗen ay o jippi koye safiyata bintu hayyi balagaha anna hassata qalat bintu yahudiyin yumma safiyatu joom suudu nela sallah sallam ko yahudiyanke wonno yumma hassatu noon ñohimo yo o ɓi yahudiyanke tan pottirɗo yimɓe o ɓi kaari ko ɓi yahudiyanke non rewɓe mbaɗani tan koɓe nawliraɓe noon ko rewɓe nelaɗo Allah joni noon rasulu sallah sallam ari suudu makko kanko safiyata tawi omo woya nelaɗo wi ko goyata o wi hafsatu wi komi ɓi yahudiyanke ene jalkitan nela sallah sallam wi a wana ɓi yahudiyanke ka ɓi annabi bamma ko annabi kadi ko annabi resma tane ko annabi bamma ko annabi kadi ko annabi resma an ko jalkitirtuma fa fima taftakhiru alayka holko wasorto e dow ma rasulu wi yumma hafsatu ittaqillaha hul allah hul allah koto toon jambur a famide wona faami ngati allah wi wala talmizu hoto ngaybine anfusakum koye mon allah wi hoto aybine hoore ma aɗa woni aybinde hoore mum aybinde goɗɗo aybinde hoore mum ko aybinde goɗɗo sa wi neɗɗo hunde tan wima sa wi o ala bamum ɗi kanko wima ala bamma sa ɗiɗi ƴatti yumma ƴette tan a ƴettata yummu neɗɗo sa tawi yumma a yiɗi tan heɗade yumma ƴette ƴetta yummu neɗɗo joni joni yumma ƴette ko mbawɗa hen ta tuyama yumma ƴette tan ƴetta yummu neɗɗo ɗum wala talmisu anfusakum wara ngaybine koye mon a faami noon de wala tanabazu bil alqabi hoto noddire yimɓe ɓe baccoje ɗe jiɗa wiide neɗɗo faasiɗe wiide neɗɗo keefeero walla inde ne yiɗa hoto mbaɗe bi'sa bos nismul fusuku inde faasigago ba'dal imani caggal nde neɗɗo woni julɗo sa woni julɗo ha gasi an kandi inde ne moƴƴani fof fata wiyeɗe o wi jimo o wi ida shi'ta an tahya sa'idan min arrada wa hadduka mawfurun wa irduka sinu lisanaka la tazkuru bihi awratam di so tawi an neɗɗo aɗa yiɗi wuurde ka malaɗo aɗa yiɗi wuurde aɗa daɗi e halkare aɗa yiɗi wuurde aɗa gueɗal ma ne timmi aɗa yiɗi wuurde ɓanduma ene reeni ɗemgal ma hoto haal ayiba janan ɗemgal ma hoto aybinir goɗɗo deƴƴu fa kulluka awratu sabu an ne kay ka ayibaji ɓoli wali nasi alsun yimɓe ɓe jogui ɗemɗe no jogorɗani ndeke an a fota aybinde neɗɗo an ka ayibaji ɓoli sa ruttimaɗa aybine janan oyi wa aynaka in abdat ilayka ma'ayibun fa da'aha wa qul ya aynu linnasi ayun o wi yitere ma so feññinanima e neɗɗo ayiba a ƴeewi neɗɗo tan wiya makko ayiba mbiya yitere hoto toñam yimɓe no jogorimi ni ko noon yimɓe jogori yitere ko kolluɗami ko kankono ko ɗuɓo yiye am ɗum noon dem yitere hoto toñam mboɗo mooli Allah fa atir bi ma'rufin Allah wi saɗa wande wondire no moƴƴiri wa samihi man i'tada kala toñɗoma yaafo ɗum wa faari saɗa sertene kay serte walakin billati asanu saɗa serte kono saɗa sertire no moƴƴiri famide ɗum tagi ceerno Bakar Kahid rahmatullahi alayhi o wi ida bana baytan min zujaja la tarjuman ida bana baytan min zujaja la yarjumanna an-nasa bil hijara o wi an neɗɗo sa mahi suudu weeruji hoto uddir fallantere beddoɗa yimɓe kaaƴi sa mahi suudu weeruji aɗa nder suudu to a ƴetti kaaƴi aɗa werlo bedda
sebe bedditi mama na nafma ndeki jom ayi bota aybi yewta yewtan suudu weeru sa woni sa beddima kaaji yew sa nyalla to ha ni wadum ya ma suudu keba tan jewa famide dum woni non wala anani Allah wi wa man lam yatub kala mo tubane dum fa ulaika be humu zalimuna bi teton ya ayyuhalladhina amanu Allah wi he modon gongden be Allah ijtanibu kathiran ndento de ko heewi min adhanni jikki inna ba'da dhanni ihmun yoga jikkeji ko bakkata ko dum ala ndento de jikke de yoga jikkeji ko bakkata sabu ngandra dum ko hacci ko dakata ene yalta sa atti gaade yalta mbiya ɗi kayo de jongu fan min ɗo ñiimomo yalta ɗo suudu ñiimomo yalta ɗo de pour bukki ɗo ndi cuude jaltuɗo fof ko bonɗo hay a dañi bakkat kanko ene wawi taw ko haade ko jeeyowo ene wawi taw ko waaji o wi ar sot ar mi sooda o yeeya ɗum yalta an to meh moƴƴin tan mbiya tan ko mere ko wona walla o naata e baara wonɓe baaruɓe ɓe ne coota wona neɗɗo wirtoɗo jogui darakol walla jeeso walla jeesoɗo en aywa gonɗo e baara jerowo sangarta ko e nder baara woni ima jeeyowo argay naata nder sooda jalta so goɗɗo yimaɗo yalta e baara wima ka jerowo sangar so tinnaki noon wiya ko a yalti baara mi yimomo yalta e baara kay yengulen ɗo ñande kay o wirtimimomo yaha o kay ko jaro sangar min kawdi de yengulen do kay mo yalta ay tawana gon a dañi bakkat walla njiya debbo ene yalta e suudu gorko ene yaha ene jentila taw gorko gontono ko dabator ene jentila taw ko haaju makko ene jentila taw ko guppono no dum comcumartiri kono an kam tawnata tan ko wonde ko gasdo ka bi ka ko gasdo fa ka yalla suulen tan ni ñoo yalla suudu ko gas atani bakkal jero afena an juldo wiya ko moƴƴin juldo hoto bonnu dum kala dum jiida mo wada hayto yo wada ni hoto bonnu fiftan ko moƴƴere woni so inna ba'da dhanni ismu fami Pullar Demba Bah holko woni sababu ayo jippade wonno sababu ayo o jippade kala sahabaɓe rasulu sallallahu alaihi wasallam somo ya konu alɗuɓe fof ɗiɗo fof alɗuɓe fatanŋeɓe o waɗ ɗumen mbaɗon sadio ni miskino yaade mumen pour wawa fewna ɗumen ata en wawa waɗa ɗumen gueɗe pour wawa mbete kañum ne ñamore hen joni noon Salmanul Farisi o yehi woodi yontaɓe ɗiɗo ɓe o wadda kanko joni noon ko ɓen o ligganto nelaɗi ko yo wonde ɓen pour ɓen ko pewjata ko o wawa ñamde hen o fewnan ɗumen o ñamore hen tawde ala haydara joni noon ɓe jeehi wolde nde daari gasɗe waji ɓe mbi yo ya o ardoyo pour o wawa fewnan ɗumen hunde pour so ngari taw pari ñaama kanko o yetti o wiyo neɗɗo foftoɗo seeɗa tuggi o ɗanori ɓe gartoy ɓe tawi haydara falay ɓe mbino way Salman on fewnoɗa min o wi ala min de mi yejji ɓe gari ɓe mbi min foftete tan ɗanori ɓe mbi wadde ya galle ne sallah sallam ƴeewa so tawi wonko heddi toon ko Usamatu woni kiisiŋene la sallah sallam Usamatu bun Zeyd o yetti o wi Usamatu so encore heddi ɗon o wi nenaɗo min de kole jam ɗi taw min fewjana ɗumen hay hunde so wonko woni ɗo henna tan nelaɗo wiya to kiisiŋe to o yehi kiisiŋe to Usamatu wi haydara heddaki ɗo gasi haalaji Usamatu wi gasi haydara heddaki o arti o haalani ɓe o wi Usamatu de wi haydara ala toon ɓe mbi wadde ya galle Seydina Oumar ya sonko heddi to ɓe gal Seydina Oumar no wi kiisiŋe mum o mbeɗa wonko jogui on wi ala o arti o wi haydara o wi ya galle Seydina Ousmane ɓen ne mbi ala o arti o wi o joni noon o runki o yehi ɓe mbi an hay soko ɓe mbi gone ñoode o mbi o hay soko woydu maniru mi neɗɗo mo tawi o ko cuuno kala ko yewta ba hay so woydu maniru neɗɗo mo tawi ko ɓeeɓi ande ɓe ñohi kadi Usamatu kadi ɓe mbi Usamatu ne jogui nan toon wonko ñamete nan toon ko gamboto Usamatu waɗaka barke ande ɓe ñohi wona ɓe gari noon gala rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɓe jetti ɓe juuɗi nde ɓe jetti galle nelaɗo Allah eɓe ñukki ndo
ko be bi wonde usamatu wonko heddi eywa sali tottude be de be jetti be joodi ha boy nelaado wi jam wonande elle kunude mon de mi yi hen tewde elle won tew keccu urata me kunude won mi tew min gondi hande fof mi nyama hay ketel o yala o nyami kay o yala o nyehi usamatu o nyehi salman o ya o nyehi usamatu mbi don ko gambo mbi don won ko heddi ga hayso ko gambo tan dum addi on nin addi on nyukindade dum non wala ta jassasu o nyukide wala yaghtab hoto nyo ba'dukum yoga mon ba'dan yoga sabu ayuhibbu ahadukum mbele goto mon ni yidi an yaakula ne nyaamata lahama akhihi tew minu walla mawnum mayitan ne may wona mon jiddo tawde mawnum ne may tan tima hen jakka ali fakaritumu on jida dum odo gani dum no wattaqullaha kuli Allah kuli Allah de odo ne e tubani al kambe be gandi ko nelaado hali ko gol sabu be ñohi salman e mi salman ko ciuna be ñohi usama bi ko gam fami dum non hoto ñohate hoto ñuk neddo kadi hoto ñukkinto ñukkindade mojjani de wonno neddo fo kiñaado wasta ko tawaye mum neddo timmani abadan nelaado Allah gottimi hay goto tagado Allah timminan so wana nelaado Allah kala mo wana nelaado Allah wona ayiba woni mum a andi non anda hadan ma andude ayiba neddo non ko sadi yidi mum awa ande mako ayib neddo mo jidda o kala ko wadi ene welma kala no wayno yon ma yida non kala ko wadi yodata ayyata mum kon ayib dum aljimo wi ay nurida qalilatun an kulli ayib walakin ayna subtu bil masariya yitere wenda sa wala ma neddo so ko dum tonti jodi okay ana hande mu sa tawi mo judo kanko woni judo sa tawi o mari e kanko mari Allah ne wala ay ada wala ma tan ciar so yahaadi jama biya onon o non kala fa abadan Allah ne wala sa yehi so yehi jama biya ko woni juldo so bodi tonti jodi ada hande hen so bodi tonti cekidi o ko jankini tan o ko jeedal tan neddo ma yida o so bodi mo comci cekidi bi Allah boni ma nay Allah wonde ko nayi tay so bodi mo comci jodi bi anda ko mawni kini o sika kan burimbe so yehi jama be anda ko nafi o ela burimbe dine so yahan jama be ko kuda a wela ko man ceerno goddum ala sa wela ma neddo ala ayiba kono mo ala ayiba ala so wana nelaado Allah pama dum mo ala ayiba ala e aduna so wana nelaado Allah dum non foto rewinto eywa awraji julbe kalamo ganda en lo wuti dum rewidade awraji julbe kalamo Allah wurti rewidade ayibaji julbe ma Allah hoynumo o mayata o hoyani kankon bimo o mayata o hoyani kalamo Allah wurti e yaade tan ne ƴeewa ayibaji yimbe ne ñukkido o mayata Allah hoynani mo Allah jabata fami dum woni wala to jassasu Allah yi hore jabe dum ñoore non ene heewi façon ngaji wiyete ñoore ko haalde e neddo ko woni mum ko kalda e makko ko nana e makko kono non sa haali o hedimo o mettina don kabat dum ne harmi wiyete ñoore ko haalde ko woni e makko te kadi sa haalani wa wonani on lawondirat akara suusa haalandem wiyete ñoore wa amma haalde ko ala neddo ko fenani wete sa haali ko ala neddo ko afeni fenani ko dum kam ko dum aduna harmude nde wonno fenade den won wiibe dendangal ummul kaba'ir ko fenade dendangal yummum gofi fof ko fenade fenade buri yerde sangara bonde fenade buri jina bonde fenade buri wujjude bonde fof ko fenade woni bamum kala won wiibe jina buri bonde kono ko hawra fenade buri bonde so fenade benni non yerde sangal buri bonde nde wonno do gede didi won sahaba goto are rasul sallallahu alaihi wasallam o wi nela sallallahu alaihi wasallam
mi ari tuubde mbiɗa ñaaguima noon ko jamirtami mi woppa ɗum tan taw gueɗe gote mi wawa pude fof kono mbaɗa ñaaguima jamirami gueɗe gote tan mi wasa wadde gueɗe bonɗe ɗe fof wawa woppide komi neɗɗo mbaɗa ñaaguima noon jamirami tan gueɗe gote woppa nela woppu fenade ya woppu fenade tan koddi ko fof wat woppu fenade eɗen gandi so neɗɗo yari sangara hiddete eɗen gandi so neɗɗo jini hiddete so neɗɗo waɗi hoore wartete joni o woppi fenade so ari o wiya mo waɗa jina tan o miijo so tawi o hooti so nelaɗo Allah namde ma mum ko garduɗo o fenata o wawa kadi fende so haali kadi o waɗe ɗum noon o woppa kadi so yi ƴetti bunel sangara waɗe huɗo ko tan o miijo o siili o somi yari sangal kadi somi yeehi to nelaɗo namde mbete mi yari sangal somi wi mi yarani mi feni mi jamfimamamo somi yari kadi mi fiye ɗum noon dari yo woppu sangal woppu fenade tan fof ha woppode fof nde wonna a suusa kadi ɗum kam ka gardude a woppat ɗum en tawi sa fenande ala ko mbatta eyyo en mbi noon tuubu buya anani o wiyete sanga o wiyete ñoore anta ɓuula fi akika ma huwa fihi ko kaala e bande ko woni mum ɗum wiyete ñoore ko amma ko wiyete ifku ko kaala e makko ko nanɗa wiyete ifku ko kalta ko nannoɗa woda kalanɗo o sirru kaltoya sirru o ɗum wiyete ifku ɗum wiyete dagay kora neɗɗo haalama ɗo sirru mum kalta ɗum wiyete ifku ɗum moƴƴani faami ɗum on wiyete ko cemtowo e penowo jiida cemtowo ko kaalowo ko haalanano kaltoyowo o wiyete cemtowo penowo noon ko kaalowo ko haalano ɓeyde hen seeɗa fami pularo de wonko haala kono noon ɓeyda hen seeɗa mbaɗa hen kanjal seeɗa ha safa seeɗa taw ko fenani won gonga woni hen kono fenani woni nder fenani ne heewi hen hayso gonga ne lommi hen seeɗa a ɓurtini ɗum wiyete fenani on wiyete anani on ko penowo wiyete wa amma kaalawo ko haalaka tan aslan miijo hun tan haala o wiyete ko bahitu wiyete o yawmal qiyamah ay ɗo sekete ha heɓa ɗo gabgal ngal ɗo woppire noon o ko perintoɗo wiyete Allah wi wattaqullaha kule Allah kule lefte Allah e ñoogol tuubane Allah inna Allah noon tawwabun ko jaɓowo tuubu buye wonande tuubɓe rahimun jurmotoɗo ɓe ya ayyuhan nasu hey moɗon yimɓe inna no minen khalaqnakum min zakarin wa untha one kadi aya kadi jippori ko sababu kadi holko wonno sababu o Abdullah ibn Abbas o wi ñalawma mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naati makkatal mukarramati amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilalan nelaɗo yamiri bilali hatta ala dahar al kaabati ha bilali ngabbi dow suudu kaaba dari fa azina noddini bilali dari noddini joni noon saha baɓe darinoɓe sara ɗon ɓe gone ñoode fa qala utabu bun usayd bun abil fayd o ɗo gorko wi alhamdulillahi alladi qabada abi hatta la yara hadha al yawm min de mi yetti Allah barɗo babam tawa ko o ñalawma hande ko adi min de yetti Allah babam barɗo babam tawa ko o ñalawma hande o min de mi yetti on babam mi yetti Allah tawa ka tan o tan maccuɗo ngabbuɗo suudu kaga tan mi yetti Allah babam mo tawa kadi goɗɗo wiya hakki kum hisam on wi ma wajada muhammadun gayra hada al ghurabi aswad mu'addina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wawa dañde noddinowo so wana o jeyi ɓalejo eɓe ñoha de eɓe ñoha bilaji o jeyi ɓalejo nelaɗo yiyata yo ñoddinde ngabba ɗum suudu kaaba en ko Umar tan Sahlu bun Umar wi so tawi in yuridillaha shay'an yughayyiruhu so Allah muuyi bonande huunde heewi ko waylude ɗum ɗo enen basiken diine men o jogoy ko bonde o bilali ngabbude dow suudu kaaba ne noddina kay wana jam Abu Sufyan ñanden tuubi Abu Sufyan ko ñanden tuubi ko fatu Makka tuubi Abu Sufyan wi ana de la aqulu shay'an min de haydara mi halta sabu akhafu an yukhbirahu rabbus samawati mbodo huli
jeyɗo asamanuji hada haaltande makko kalten ko fa ata jibrilu sallallahu radiyallahu anhu jibril are nela sallallahu alaihi wasallam haalan ɗum keɓe kaali ko nelaɗo noddiɓe namdiɓe koɓe mbi ko beele ko gonga ɓe mbi ko wallahi ɓe mbi ko gonga Allah no jippini ayo Allah wi ya ayyuhannasu hey moɗon yimɓe inna no minen khalaqnakum min tagino on min tagi on min zakarin ko ummade gorko unsa e debbo min gitti on ko debbo e gorko onon fof ko yummira tan goto e babiraɗo goto tagaɗon wa ja'alnakum min mbaɗi on shu'uban ko on kinɓe wa qaba'ila ko on leƴƴi min mbaɗen kon leƴƴi ɓe ko wamarankoɓe ɓe ko soose en ɓe ko tubakoɓe ɓe ko arabeɓe wa qaba'ila woni wa qaba'ila leƴƴi shu'ubu ko kinde woni ha pular en mbiya ɓe ko subalɓe ɓe ko maccuɓe ɓe ko safalɓe ɓe ko awluɓe ɓe ko fulɓe ɓe ko toroɓe ɗum wiyete hinde Allah wi banni on noon banni on ko on leƴƴi banni on ko on kinde Allah wi mbaɗirmi ni ko li ta'arafu beele yimɓe ɓe ene gandodira ko li ta'arafu beele ɓe gandodira ɓe daña no ɓe gurdi tan o wiye komi sakke fewna nawa jeere o wiye komi labba seha woyndu nawa jeere wowru nawa jeere o wiye komi labalana ettalana nawa maayo o wiye komi cubballa awalingo nawa jeere kono fof ko gotum inna karamakum indallahi ataqakum ɓuri teddude mon to Allah ko ɓurɗon hulde Allah kala ɓurɗo hulde Allah on tan teddude Allah wa amma komi toroɗo walla komi sarif walla komi maccuɗo walla komi cedɗo minen ko ni min mbayi bolle puy huuɗo Allah tan sa wonana e pot a tus inna akramakum indallahi atqakum kala ɓurɗo on hulde Allah on ɓuri to Allah gasi inna akramakum ɓurɗo teddude e moɗon indallahi to Allah to atqakum ko ɓurɗo on hulde Allah o wi oɗo aya zajran lahum an tafakhuri bil ansab oɗo ari ko gufdeɓe wasarade askoji asko kaari minen ko asko kaari en watta kasuru bil amwal wiide minen jawɗele minen jogii jawdi min mbayni mbay wal isdira'i bil faqra'i hoynude wasɓe ala o wi wana ɗum wa annal madara ala taqwa fayida o dal ko hulde Allah li anna al jami'a min adamin dendangal tagore fof min koye adama wa hawa wa innamal fadlu bit taqwa ay ɓural koto hulde Allah wana hay hunde famen kan andi kamɓe ɓe mbino ko bilade ko maccuɗo bilade ko ni way bilade ko ni way bilade ko wana maccuɗo o wi la tufaddiluhum illa bittaqwa wana wojjude wana ranwude wana ɓawlude ala Allah ɓurniri yimɓe ko hulde Allah ɓurɗo hulde Allah fof ɓuri inna akramakum indallahi hormi nanto inna allaha Allah noon alimun kanko woni ganduɗo on khabirun ko pitiɗo nder mon qalatil arabu eggi hoɗi en hono fulɓe bani nafri en e bani asad en ɓe mbi amanna ɓe gari ɓe gone wiide min gonɗini e ɓerɗe men ɓuul wiiɓe Allah wi lam tu'minu wiiɓe on gonɗinani walakin ko woni ɓuulu aslamna mbiye min jebbilima tan ko joni naɗɗon tan on cuwa taw mbiya on gonɗini walamma yadkhulul imanu fi qulubikum limanagal suwa naade e ɓerɗe mon taw ene wawi noon naata kono ɗo suwa taw wa in turi'ullaha so on ɗoftima Allah wa rasulahu on ɗoftima nelaɗo Allah la yalitukum Allah ustanta on min a'malikum e golle mon sey an hay tus inna allaha Allah ghafurun ko jaafotoɗo julɓe rahimun jurmotoɗo ɓe innamal mu'minuna ay ko wiyete julɓe e gonga gonɗinɗo Allah Allah sifanma julɗo so tawi ko noon mbaɗa ganda naati yen sa wayani noon ganda hawrani kebla mbata noon Allah haalama heɗo Allah wi innal ladina ay alladina amanu wiyete julɓe innamal mu'minuna ay wiyete julɓe ko alladina ko ɓen amanu billahi ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah
wa rasulihi ene gonɗini nelaɗo Allah humma lam yartabu keɓe gonɗini Allah ɓe gonɗini nelaɗo ɓe cikkitaki e diine mabɓe hay tus wa jahadu ɓe kaɓa ɓe kaɓira bi amwalihim jawɗele mabɓe o anfusihim pittali fi sabili diine Allah ulaika Allah wi ɓeɗo humus sadiquna ɓeɗo goni gonɗuɓe e limanagu mumen so tawi ko noon mbaɗa bisimilla so tawi wona noon ganda a hoɗane ɗum wiɓe atu allimuna allaha on gandinat Allah bi dinikum diine mon wallahu Allah noon ya'lamune andi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi e ko wone leyɗel wallahu Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo yamunnuna alayka eɓe mbajo e ma an nelaɗo Allah an aslamu pour ɓe jebbilanima Allah kul wiɓe la tamunnu alayya hoto mbajoɗe e am islamakum l'islam mon ala hoto mbajoɗe am ɗum aha pour l'islam mon o ala hoto mbajoɗe am islamakum wona mana bi islamikum ko ɗum woni mana o bal ɗattu kay الله يمن عليكم أولا أنا ودعو من أمين قل السلام عليكم على كل من جماعه من المصالحين بينهم إن الله من يعلم من غيب السماوات وما تمامي والأبدلي والله الله بصير كان كوني جو بما يعملون كبن الله سورة قاف سمورن ديكو نون دي ويتي قاف ويامako الله أعلم بمراده won wiɓe gaaf ko hayre wiyete noon hayre nde wiyama kayre filti aduna o fof ni wiyete ko gaaf aduna o mumtas hayre nde ko kangi bulaaju asaman ko bulɗata ko sabu bulɗugol hayre nde woni sababu asaman o jiiɗani bulɗi ko sabu bulɗugol hayre nde nangi cinsiji mum nangi asaman o bulɗi ni wiyete ko gaaf dendangal dagandeji asaman koye mayre timpi sen mbaɗi asaman no jogui ɓoggi koye mayre haɓɓa ni wiyete ko jabalu gaaf waaji goto no wiye zalqarnayni en jangguinomo inna yajuuja wa majuuja wiyama o arino e jabalu qaf o yi kaaƴe tokose ene goɗi less hayre nde o wi kanko zalqarnayni o wi hayre nde holi an hayre nde wi mbiyetemi ko gaaf o wi kon ɗo kaaƴon tokoson gonkon carama hol kon ɗo o wi ɗum ɗo ko kala wuro wongo e aduna he kon ɗo kaaƴon ko ɗaɗi mum kala wuro wongo e aduna he kon ɗo kaaƴon tokoson kon jiiɗa kankon goni ɗaɗi wuro ngo so tawi Allah muuyi dillinde wuro leydi ŋaaɓo wuro ngo naata nder Allah yamirtam mi dillina hayre nde ɗaɗɗol ngol taƴa wuro ngo yolko nder kanko zalqarnayni o wi qaaf haalanam e mawnugol Allah ɗo tolni ande wonko ganduɗa e Allah mbudi kalna e mawnugol Allah o wi jeyɗo ene ode ne jogui alhaali o wi ɗo jiiɗami ɗo o wi aduna o fof min filti geej oɗo geej jabal qaf ko caggal mum woni geej mo jiyata Dakar o jabal qaf nan caggal mum jabal qaf filti aduna o fof o wi ɗo jiiɗami ɗo caggalam ɗo jabal qaf haalata e zalqarnayni o wi caggalam ngal leydi gotiri nan toon leydi gotiri ndi sa yiiɗi taccude ndi ko duuɓi 100 o wi e nder mayri kayri leydi ndi caggal mayri 100 hayre galas ene toon kala hen hayre ene hela wonde nden sanno wana kaaƴa galas ɗe e ndiɗo leydi ɗo ndi woni ɗo kaaƴa galas ɗe ene ɗon sanno wana ɗe ɗon kaaƴa galas wallahi la taraktu min harri jahannam ɗo gonmi ɗo mami duppoto mi wonta nda joni saabu nguleydi jahannam neɗɗo sulki hen noon kanko oɗo zalqarne o wi ɓeydanam o wi jibrilu ene daro e yeeso Allah jiya signa so signi buhe makko signa kala hen signande ujunnaje temedere malaika ne tagge hen ɓe ɗiɗo malaikaji goni darotoɗe yeeso Allah ene turi koye mumen so Allah muuyi haalde ɓe mbi kanji fof ɗi keɓɓito mbiya la ilaha illa Allah ɗum woni Allah wi yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safan la yatakallamuna illa man azina lahu rrahman wa qala sawaba la ilaha illa Allah gafuni bisimillahi wiyama noon rasul sallallahu e hewno jangude e julde taske suratu qaf
فامي جولت كوكري اقتربت الساعة وما جنغن نو خري قاف ان يد الجمعه سمو خربنا وما جنغ قاف الله وي قاف الله اعلم بمراده الله دي اندي مو يعني مو e karfeje الله وي والقران المجيد mi wonzi qur'ana mo ganda ko teddudo bal daccu kay kambe ajibube kawama kambe makanade an jaahum pour are mabbe munzirun certinowo minhum jeado mabbe on wiibe jeygol ne woodi on wiibe ummital ne woodi be kawa faqalal kafiruna hefere be mbi haza wiide jeygol ne woodi ummital ne woodi shay'un ko hunde ajibun de ganda ko hawni a idha mitna meleso min mayi wa kunna turaban min gonti leydi be mbi min dutto min gonta yim zalika gol don duttogol raj'un ko duttogol ba'idun goddugol yani wana gonga kada alimna allawi e min gandi de ma tan usul ardu ko leydi ndu ustuno e mabbe minhum e mabbe ko leydi ndu nyame mabbe allawi bada ande wo indana enega amen ga kitabun deftere hafizur reyanore golle lawhul mahfuz ko gawoni bal acuni kazzabu be penni bil haqqi qur'ana lamma ja'ahum tumane qur'ana are mabbe fahum kambe e odo rasul sallallahu alaihi wasallam gede mu e qur'an fi amrin ebe alhali marijin mo ganduda jilludo mo ganda dilludo qalu marratan sahirun wa sihrun be bi hen sahaji nelaado ko bilejo be bi qur'ana ko bilew be bi hen sahaji nelaado ko nalanke be bi qur'ana ko nalan kaw be bi hen sahaji nelaado ko wage be bi qur'ana ko wagan kaw allawi afalam yanzuru bele be jiyani be tesko e ko be kala kambe yeddu ummital bele be jiyani ila samai fewde asama fawqahum gondo dow mabbe yebe jew kayfa banayna ha holno min mari odo asaman bila amadin dosde ngala piyoji ngala haydara ala nana dari allawi wa zayyanaha min tudri odo asama te wa malaha ala e asaman he min furujin ko wete cheikh enen biata masalan gewi ngala asaman amedi hene gewol ha wal arda allawi leydi ndine allawi ndido leydi madadna ha min bertini koy dow leydi ndiyam sakki les ganda dum sa asi woydu ko dawata ron ndiyam de leydi ndi fayi koy dow ndiyam ada wawno yabbude ndi yulfito naata e ndiyam maya wala kono Allah wadani no maha hubere otoji doga hen fo ko ndiyam sakki Allah ko min wadi wa alqayna fiha allawi min beddi ilaydi he rawasiya kay wa anbatna min kunni fiha ilaydi min kulli zawjin kala fasmil tahi dindin da ko jodi ta ko sura ta inda ko ta ko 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 wala ko ta ko wa kulli abdin wa man makira kala makira min dum jutto ko da tare amen allawi wa nazzalna min jippini min as-samai ummade asama ma andiyam mubarakan kewdam barke allawi fa anbatna bihi min punniri sabu ndiyam dam jannatin sardingaji wa habba anani de e gabbe al hasidi de ene soñe gawri ndi ene soñe min punniri sabu ndiyam an kam ayidu walla wan nakhla Allah wi min punniri kadi ko wete tamaroje de ganda basigatin ko jurtide taw laha ene wodani tamaroje de dal un pineje nadidun de ganda ko paw to ndir rizqan dum ko arzige lil ibadi wonande jiyat Allah wi wa ahyayna min ngurtiniri bihi sabu ndiyam dam baldatan leydi maytan ni ganda ko njornode kazalika no ndido leydi wurtiri ni al khuruj woni jaltugol e goble fa kayfa tunkiruna holno jeddirton holko jeddanta dum kay kazabat Allah wi sebe jeddima fennino qablahum ko adibe taw munuhin yimbe annabi nuhu be pennino kalka wa ashabur ras yimbe woydu en ben kadi ko jom jawdi en gonno ko yimbe hanzalatu bun safwan ko annabi nelano e mabbe hanzalatu on nelano e mabbe ben ko jom woydu en ben pennino be baji batu e be pewjana annabi mabbe nebe bardata dum be jodi do de be tinani woydu won koy dijj woydu ne dida ene dida ha heboy to te cettem batu to o ga bangene dida ha hebi cettem batu ga bang yo bang tan woydu didi ha gasi tan woydu yolbe ci kam fo be natene ma gasi be gonno koy fewjande annabi ko mbaradu betini wana be mbara be cikkano ko ay hunde e be mbata kambe fulbe be e be toppi e be gadde jawdele mabbe be jodi be ngari yarnuti e be pewjana ne be bardata annabi o ndeke woydu nana didi walillahi junudu samawati Allah jogi konuji kewdi dum do ko konuji Allah jeya woyndu halkibe ay gorti prane mabbe
Allah wi ben pennino min calcule men wa hamudu yimbe annabi salihu pennino wa adu yimbe annabi hudu pennino wa fir'aunu odo ne fenni wa ikhwanu ludin musidabe annabi ludu ne pennino wa ashabul aikati yimbe mbolo en hono yimbe annabi shuaibu ben ne ponnino wa qawmu tubba'in yimbe odo lamdo en jangino ko boyani beedo fo pennino kullun beedo haalabe pop kazzaba rusula pennino laabe hono no makkanabe pennirmani kono non fa haqqa waddi wa'idi chappojam ko mbini be mammi wade mabbe fo dum wadde mabbe be kalkiba be jehi be non so nenaki non badami dum Allah wi afa ayina bele ronkintu min bil khalqil awwali ha tago adiungo bele ronkintu mi wadde dum mo ronkani wadde ko adi no ronka artirte bal hum daccu kambe fi labsin e be tikke min khalqina tago jadidin hesa wala qad khalaqna al insan wallahi min tagina danki wa na'lamu min gand ma tuwaswisu bihi ko sokinta dum anani nafsuhu fitanuma allawi wa nahnu minan aqrabu minan quri ballade e netto ilayhi fewdene de gandal amen min hablil warid e dadol dande ay dadol ma dande gol allawi no gol ballori mani min buri on ballade idh yatalaqal mutalaqiyan nyalawmo mo hawri yidido be ene kawra holi on malaika nakir e munkar malaikaaji bakkilaadi golle neddo anil yamin to bange nyamo qa'idun najud wa anil shimali malaika beetedo nakir o to bange nano ene jodi ko woni qa'idu eden jodi Allah wi ma yalfiu yaltata min qawlin kongol o weddota ko kongol kanko neddo illa ladayhi so wada enado makko do raqibun denowo atidun mo ganduda ko tawnowo golle makko neddo mo ganduda ko tawnowo golle makko kala ko kalda o mona sarama ma yalfidu min qawli neddo weddota ko kongol illa ladayhi raqibun atid sa sikki a haali ala nando ala asemti be kay kam nan gondema e certes masona nyane mayda kala ko kala so jam be binda so bone be binda ha ngara ngobela wajaat sakaratul maut so tawi ari kaade ki mayde en neddo bil haqqi e gonga neddo o yi hatta yarahul munkiru laha jeddunodo mayde yira yitere mum ngas wanda fittanu du ene yalta e makko suwa mayde taw o man dara kanko binodo mayde ala Allah wi wiyamo zalika ay ndedo mayde ma kunta minhu tahid koko latino da e mum ada doga ko mayde no dogano da nde ko den ari ma kunta minhu tahid koko latino da e mum ada doga ko nani dogde ala ada lele dow diwama bande en fof nana taarima be no jogi taafiyaji be no jogi jarnemo seeda wa qila marraqin hol moccowo noddoye mboj jeewaye aaye ko nafata wa zanna annahu al-firaq o mo yana nanyande en ko ceeri ko woni do ha dum ma wadoyde goto fof no tombi dum Allah wi so tawi dum wadi amayi ha ko Allah haaji wonu fi khafi suri Allah du wuttama e ummital zalika nyalawmo mo du wuttawo yawmul wa'idi woni nyalawma sappore wonande kefero e lettede wajaat aranyare hen kullu nafsin kala fitandu yo fitandu ma'aha ene wonde mum sa'igun malaika mo ene sogga dum wa sahidun e malaika ceedotonodo golle mum walla mo ene seedo golle mum holdum koyde makko e juude makko de ene ceedonomo nyene hen o ardata ngara o wi kala garowo yawmal qiyamati malaika rewata e mudum ne alto anjettuda dogdu ala Allah wiyam tanko kefer Allah wi ala gada kunta alati noma to aduna fi ghaflatin min hadha aday jettude o nyalawma han Allah wi fa kasafna an min kuntanna ila ada ombo na ada seboro nyalawma o kono non a jamaa fa basaru kan yawma hadidun hande non gita maade ne belide lojol ala de hande de ayiri gita ma on saha wa qala qarinuhu malaika mo wonduno o bindanno do golle makko on wi'a haza
ay oɗo kayite ma ladayya koko wonnoɗo am atidun ne tawna nani janngu o jannga lettere makko o tawa ko bone woni hen malik wiyene garde jeygol o wiyete ko malik Allah wiyamo alqiya fi jahannama weddo e jahannama he kulla kaffarin kala jeddannoɗo anidin candalo jeddannoɗo gonga candolinnoɗo e gonga manna'in lil khayr cadanoɗo masalan tottude moƴƴere calatonoɗo askude mu'tadin kewɗo toñje muribin cikkitiɗo e diine mum alladina on ja'alama allahi bannoɗo wondude Allah ilahan deweteɗo akhara gon weddomo Allah wi fa alqiyahu be beddomo fil azabi elata ashadidi chatud so naati jeygol kanko kefero ha gati qala qarinuhu seydane makko cindo diido makko o iblisa wi rabbana joomi amen ma adagaytuhu o mi majjinani dum de walakin ko woni kana fi dalalin ba'idin de wonno so naati jeygol ko iblis nannimo ko iblis wadi ha nanni jeygol iblis wi mala ma adagaytuhu mi bewnanimo mi murtinanimo min kanko murtini hoore makko nde o yahata bala oma nawa buu sappo nde mi yamiranoma ko kanko itti poos makko nanɗo nde o yahata aren baba ha wul hammido yurande mi tottanimo kaalisi o yaatoon nde o yahata teere masalan aniri aren avoni lamir Diop omo yaha toon omo yoɓa ujunnaji sappo omo naata masalan Yousoufou Ndour wona min hokkunoma ɗum kanko walakin kana fi dalalin ba'idin koye makko kanko wonno e majjere woɗɗude gonga kanko murtini hoore makko o naata mi imtinani ñande hen o fabbi o wasi darsude sabu yiɗoyde yeɓoyde bal o wi ko coupe hande final hakkude hoode e way jannaɓe ko yehi o nato o woppi darsu makko Allah ma aɗa gaytu kefe iblis ma aɗa gaytu min ñande min nangani jogi makko mi wiya yaara bal kanko woppi darsu makko o yehi bal kanko wi wona min ala Allah wi iblisa e an cay la tahtasimu ladayya koto beñodiri e am ɗo oɗon kewi haala sabu waqad qaddamtu ilaykum mi ardinino e moɗon to aduna bil wa'idi cappoje mi haalani on kala baɗɗo ko moƴƴani komi nanno ɗum jeygol oɗon mbaɗe kam gulaji sabu ma yubaddalu qawlu ladayya wottitake konngol ɗo am ɗo hande ko mbimi ko mi waɗat ɗum tan oto tampine koye moon son jarni mi yaafaki son kaalimi yaafaki ganta fof mo jiɗɗon gaɗe haydara wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin hay so biya Allah yaafara fama ana bi dhallamin lil abid min mi wonani toñowo maccuɓi de wadde nanu neɗɗo jeygol ala ko waɗi kala mo nani jeygol wonko waɗi ko désordre waɗi ko désordre yawma naqulu ñalawma momin mbiyani li jahannama wonande jeygol Allah wi haalanɓe ñalawma momin mbiyani jahannama halim talat mbele a haari taqulu jeygol jaabo hal min mazidin ko ɓeydi sene woodi yo ar en hen ma ɗum wat o wi yawmal qiyamati so yimɓe darima e yeeso Allah jeygol ngol arat capanɗe jeeɗiɗi ujunere guinol wone maggol ɓoggol kala hen ɓoggol capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayika jaggi ɗum ha tiiɗi kono ngol wona jurnade ngol bippat ngol ara ngol daro e yeeso Allah ngol wi ngol yiɗi ko allazi ja'alama allahi ilahan akhar baddunoɗo e Allah goɗɗo yo ar yo yaw Allah yamira malayikaji ene jikka yimɓe he yimɓe ene beddoyo toon ene jikka yimɓe he yimɓe ene beddo toon Allah wiya ngol halim talati a haari ngol wiya hal min mazidin ko ɓeyde hen woodi yo ar encore yo ar on saha la tazalu serata jeygol ngol ne wiya qad hal min mazidin hatta yada rabbul izzati fiha qadamuhul karima felo Allah teddungo ngo ha Allah waɗa felo ngo e dow maggol ngol decca ngol tabo ngol wonta ngol wayno ngol wonani hay hunde ni ngol wona wiide gat yoni ngol wona e taggade o wi aljanna noon palasuji keddo fonnoɓe naatude fof payi jeygol fonnoɓe naatude aljanna fof payi jeygol bone waɗi koɗanɗe seeɗa hedde koɗanɗe seeɗa hoɗete en ko heddi ko fof yeewa Allah taga wongo weddoyo eɗen koɗanɗe heddiɓe
kañum woni alladina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamati ko ɓe mbiyete pertuɗo perti ko pertuɗo hoore mum perti bandum perti joom suudu mum perti ɓiyum naato e jeygol ko o wiyete pertuɗo pour line nana ñaa nana kuljini jeyani worɓe men worɓe nana jeygol wafa yo Allah dandine on fa Allah wi wo uzlifatil jannatu ñande hen aljanna o mallinane lil muttaqina wonande hulɓe Allah eɓe jiya aljanna o gayra ba'idin waɗɗani jiya aljanna ɓalline yimɓe ɓe ene ndaara drapoji ɗi ne mbeyo kadi rasuji kadi ne mbaɗa karoje ene mbeyo aɗa ndaara jiya avion ngaji ne mbeyo ne juuro Allah wiɓe haza onon julɓe ɓe ko coynoto ɗon ko ay oɗo ɗeɗo kuɓeje joɗe ma tu aduna koko podana ɗum ɗo wodani li kulli awwabin wonande kala duttiɗo fewde e ɗoftare Allah hafidin den ɗo hoore mum reeni keeri Allah man khashiya arrahmana bil ghaibi mo ganduɗa ko kulannoɗo Allah ko firno so jumina kadi woni a hoore makko e Allah ɗo huɗo wa amma hunde ɗumide kula alaykum hom tasra saɗa hula Allah ko a goto gudda suudu ma coka a tane Allah hula Allah ko ɗo wiyete kulɗo Allah ko amma kulima kay a hulaɗo Allah tan taɗa yiiɗa jibde wa jaa ardi bi qalbine ɓernde muni bin ruttinde Allah wiyaɓe udkhuluha naate e o aljanna bi salamin wondude kisal zalika ay oɗo aljanna e ɗeɗo gueɗe naatgol aljanna ñande hen yawmul khuludi woni ñalawma casal yo Allah waɗen en Allah wi seɓe naati aljanna lahum fiha ene woni to aljanna ma yasha'una kala koɓe jiɗi kala koɓe jiɗi nan to wala dayna ene ga amen mazidun ko ɓeydete emin jogui kadi ɓeydari kadi sa naati aljanna ene jogui kadi wes aljanna no wayi welde ni fof ene jogui wes o noon ko yiide Allah e weliyo Allah yo Allah waɗane wes wa kam heewi ahlakana qablahum ko min kalkuno ko adiɓe min qarnini leƴƴi hefereɓe makka heewi ko min kalkuno ko adiɓe Allah woni koye haaltandeɓe ko jogori waɗoyde yawmal qiyamata ɗum ɗo ko akhbarul waqi'i koko jogori wonoyde wonani taw tade dalga darani kam woni ko haalata so dalga tawi mon waya paama ɗum no waɗoy Allah wi heewi ko min kalki ɓe min kalki ɓe kañumen asaddu minhum ɓen ɓuuri sattude maɓɓe batsan jawlanɗe ɓen ɓuuri ɓe hewde doole fa naqabu ɓen bittino fil bilade e leyɗele ɓen ɓurnoɓe wawde remde ɓurnoɓe wawde ɗannade min kalki ɗumen hal min mahisin yetimo ene so'e ene woodi e maɓɓe ƴeewe so tawi wona maɓɓe ɓe jiya toon o hay goto heddaki kam fof ɓe jeehi inna fi dhalika wone ɗum ɗo la zikra ko wa'zu liman kana lahu mo ganda ene woden qalbun haqqille aw alqa sam'a walla weddi nanɗe mum ende wajetede ene heeɗi o huwa shahidun ne tawni ɓernde andi wa'zu wana noppi nanata ɗum nanata ɗum ko ɓernde nde keɗoɗa waaju nde ko ɓernde ma gaddata wana noppi ɗi ko ɓernde nde gaddata so ɓernde ari tan kala ko nanɗa famat kono so tawi ko noppi ɓernde tawaka ay hunde saabu noppi keɗoto ɓernde yagabo ɗum fametake ɗum en gayna tan kawra enen ɗo mbiya nani ceerno wonko haalanno min mi wattani haqqille e haqqille arani haqqille koko yeehi a wattani kay deke an a naftortako mi nani nani ceerno wonko haalanno elle i ar tawa enen jooɗodi min no haalande mi wattani hen haqqille a wattani kay ko han ma wattude haqqille bara ka ɗay ko jarantuma anni ummade galle ma gara heɗade ko moƴƴi tawa a tawnta haqqille ma kay ko famaragalaji sa andi a tawnta galle mon lella wala gara khalaqna samawati wal arda wallahi min tagi asaman o e leydi ndi wama baynahuma e ko woni hakkunde asaman e leydi fi sittati ayyamin e nder balɗe jeegom Allah jaabiɓe aya garowo nde wonno yahudiyankoɓe ko sayse hen ɓe mbi Allah tagi aduna o koye nder balɗe jeegom ɓe mbi ko ñande alet e altine e talata e alarba alhamisa aljuma gasi mbi summastaraha yawmu sabti ñande aseɗo fofti wastalqa alal arsi ɓe mbi o ajje dow danki makko o waɗi jong ɓe mbi o waɗini jungo makko o waɗini koyɗe makko o leeli kanko Allah taw mo fofto Allah wi ɓe woma masana min lugubin memani min tampere saka min pofto min tampani kono bonɓe needi tan ma cekke jogon ha garon ka wama masana min lugub fami bonneedi
fasbir mun ala ma yaquluna e ko be kalata wa sabbihi subhin bihamdi rabbika yettode joome jul qabla tulu shamsi ko adine nange fudata wa qabla al ghurubi e ko adine nange musata tu subhana tafsir wa min al-layli hunde e jamma fasabbihu jul warande Allah woni tan futuro e geeje wa adbara sujudi se en juuli en gayni kadi subhin hol dum subhanallah woni baqiyatu so en juuli en gayni subhin o wi juul tu subaa juula taksan futo e geeje subak sa gayni juuɓe kadi subhin woni mbiya subhanallah rasulu sallallahu alaihi wasallam wi kala cubihindo Allah caggalde juuli laabi capantete tati o yetti Allah caggalde o juuli laabi capantete tati o mawnini Allah caggalde o juuli laabi capantete tati woni o wi subhanallah laabi capantete tati alhamdulillah laabi capantete tati allahu akbar laabi capantete tati no foti capanɗe jeenayi e jeenayi o timminiri temedere nde la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ɗum woni baqiyatu o wi o waɗiri ni o wi kala baɗɗo ɗum ghufirat khadayahu wa in kana mislu zabadil bahr Allah yaafi mamamo dendagal bakkatuji ɗi o wanno hayso bakkan makko ɓuri maayo geeji hewde ɓuri nguufa geej hewde Allah yaafimo sa waɗi baqiyatu aliman noon mbasa heñade sa heñima ala hen sa ɓurtini ala hen sa mankini ala hen koko dotta ko tan mbatta so ɓurti moƴani so manki moƴani ka pamal ɗum woni noon ko wima ko wa adbara sujudi e caggal julɗele Allah wi wastami heɗo yawma yunadi munadi ñalawma mo asrafilu noddi woni jeynowo noddi min makanine ko qaribin malliɗo hol ɗon baytul muqaddas ɗon wiyama ɓuuri ɓallade e asaman e leydi foof ɗon ɓuuri ɓallade holko noddata ayyeto hal isamul baliya e hey mon ƴiya dappude wal awsalil mutaqaddi'a e hey mon ɗaɗi taññoji walluhumul mutamazziqa e hey mon tebbuli certunode wasuurul mutafarriqa e hey mon leeɓi certunode inna allaha ya'muru kunna Allah yamiri on an tajtami ina yo on dentu fi fasil gada e ɓurankani ñawore serde yimɓe gummi to mbaɗa gueɗ daro Allah wi yawma ñalawma on ɗon yawma yasma'una ñalawmoɓe kamɓe tagoje ɗe ñalawmoɓe nani a sayhata haacango bil haqqi e gonga ñande hen woni yawmal qiyamati Allah wi zalika on ñalawma yawmul khuruj woni ñalawma jaltugol e goble e notoyade Allah inna no minen nahanu ko ta'kid num yi minen goni wurnonoɓe wonu witu minen goni waroɓe ko ilayna koye amen almasir woni ruttorde yawma tashaqqaqu al-ardu ñalawma mo seeɗi leydi anhum dama sira'an yaw leydi naɓo jakkaɗum zalika Allah wi hen ɗum ɗon fasrun rendinde alayna e dow hattan enen ɗum yasiru nenoɗi rendinde tagonde fof ɗum moɓɓolel goto yeesa e ɗum ko c'est difficile ɗum siɗani haydara c'est difficile Allah wi ɗum c'est difficile nahanu minen a'lamu minen ɓuuri andude bima yaquluna keɓe kalata kamɓe ɓeeɗo hefere wama anta wonani an alayhima maɓɓe bi jabbarin ka bawnowo ɓe gonɗin ala fa zakkir wajoro bil qur'ani wajoro qur'ana man yakhafu mo ene hula wa'idi cappojam ɓen noon ko julɓe ko ɓen goni huloɓe a faami ɗumen ko julɓe nani o wi annahu yanbaghi lis-shakhsi alla ya'ida illa man yasma' wa'dhuhu o wi neɗɗo ɓuri hanandemo ko o wasa wajade so wananano waaju makko kala maɗa waajo yata ko nananowomo mo ganduɗa sa waajima nanantama jarani oto bonnuta kala maɗa waajo yata ko mo ganduɗa sa waajiba ɗum ene nana on naftorto mo ganduɗa sa waajiba nanantama jarani deƴƴo e waajo min in somi waajo a nanata on mbajara men a tampinen jogui ta suratu zariyati si mo nde ko capanɗe jeegom aya wone mayre bisimillahi en ɓallinirima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wa zariyati mi wondiri keneri ƴarotoɗi leydi zarwan e ƴaragol fal hamilati mi wondiri duule ɗe ganduɗa ko dondiɗi ndiyam wiqran e teddugol fal jariyati Allah wi wondiri laaɗe ɗe ganduɗa ene dogay ndiyam yusran e newogol fal muqassimati Allah wi mi wondiri malaikaji peccoji ardiqaji peccoji toɓoji hakkude jiyaɓe e leyɗele Allah wi innama tu aduna la sadiqun ɗeɗo gondoje pop innama tu aduna ay ko podana ɗon holɗum ummital
wallahi la sadiqun ko gonga wa inna dina ay nyalama jobdi la waagi un ko yanata la mahalata was-samaa'i mi wodri ataman zatil hubuki mo ganda ko jomirawa laabi innakum onon makkanabe la fi qawlin odone kongol et rasul sallallahu alaihi wasallam odone kongol to qur'ana anani mukhtalifin lurgol odo be qur'ana ko bilew odo be nelaado Allah ko bileji yufaku ene firlite anhu garewde nelaado Allah yufaku ene firlite anhu garewde qur'ana yufaku ene firlite anhu garewde limanaago man ufika on pirlitaɗo ga peewal e gandal Allah mo Allah hoddirani yo feew on feewata utila ngande hudama al kharrasuna fenol allazina nabyan hum be ganda kanyum en fi ghamratin ene puydam e daire sahuna ko welsindi yasaluna be namdo ne laado al ayyana yawmuddin fal nyalawma jobdi holde arata wiibe yawma hum nyalawma mabbe alan naari e jeygol yuftanuna mobe lettete ko on nyalawma darga nyalawma be jogori nanede jeygol ko on woni nyalawma darga sabe namna wiibe non zuqu Allah wiibe ton mede fitnatakum aywa masalan lefte mon hada de do lefte allazi ko de lefte kuntum fihi de latino de mum tastajiluna odon kenyino to aduna odon bi'ano yo ar e jalkidde innal muttaqina be ganda ene kuli Allah be fi jannatin nyade hen gonata koy sardingaji o uyunine cewle enen be pisinaji akhizina ma atahum kebe nangobe ko Allah rokkibe ma atahum ko rokkibe rabbuhum jommabe innahum ay dedo kanu be latinoma qabla zalika ko adinde be natata aljanna muhsinina kebe moƴƴinnobe to aduna kanu be do be latinoma dalilan ko seeda min al-layli jamma ma yahjauna kebe danoto no jamma kebe danoto ko seeda wonno wa bil ashari ay wendo gaaji humbeedo yastaghfiruna ko imsin tot ene bi astaghfirullah wa fi amwalihim jawdele mabbe de beedo haqqun ene hen haqqi lisa'ili gardo ne nyaago wal mahrumi kadado mo nyaagota ebe dokka dum wo fil ardi ene leydi he ko wayno kaaje e maaje e ledde e besnoje e puuje ko wana dum woni hen ayatun dalillaji ngotim paago hattan Allah lil muqinina wanande yanana wo fi anfusikum son ƴeewi koye mon jiino tagira don ni kaabe don afala tubsiruna bele on ƴeewata gandon dum do baddoni wiyete Allah wo fi samai ene asaman kadi rizqukum arzige mon ko wayno tobo kanyum woni sababu arzige wa ma tu aduna e ko parana don ko ina lette nana hen mbarjitaari nana hen en winda asaman to lahul mahfuz fa wa rabbis samai wal ardi mi wodri ajaydo asaman jeyleydi innahu ko parana don la haqqun ko gonga misla ma annakum yeru ko kala ton yeru ma annakum no onon tan dibuna ko odon kala aha hal ataka yati ari e ma hadisu dayf yewtere hobbe ibrahima odo gorko al mukramina teddinabe wiyama ko malaikaji sappo e dido jibril ko no wonde mabbe iz dakhalu alayhi tumande be ngare baba ibrahima anani faqalu be bi ibrahima salaman kisal dala ibrahima wiibe salamun kisal kay mun ko yimbe munkaruna be ganda ko faytan yimbe be mi anda ko ben ngodi kay kisal yo woni mumen faraga kanko ibrahima o woni ila ahlihi fewde yimbe galle makko e suudade andi ko dum woni sifa makko ko hottude hobbe fa inna min da'bi rabbil manzilil karim an yubadira bil qirafi khufyatin hidaran min an yamna'uhu dayf andi karay sire so tawi dañi kodo jippinama jodima tan heewi ko ruttade der galle addoya kodungu hade kodo o haddema nde wonno sa feññine ko ala sohlani ayene do wadan ala jarani sa awiyata ma kay kodo mbele mi addante dum do ayata gaddoya kay so kodo yidi nyama so yida kay kodo mi addanma ala nyama tewne e kodo ade yara tubamne ala ko woni ma dan kay addata ene jeya e jom galle so tawi woni kala siri so dañi kodo don ruttorde galle woda ko addi kanko ibrahima nan de hobbe be ngari jippi tan urti der galle o wodi ko jeewi fajaa o ardi don bi ijirine ngari saminin ndi ganduda ko fayde ngari nguudani payde ene juuda ha bendi so wonno kanko ibrahima ko yimbe baadiyan kobe o jeya koy fulbe be jogi be batta ko ngeeruji en jangin nyande ngeer wona non be ganda ko ngeer ko lamaji ci andi wonde be lambe ate ko ngeer awon ci ate ha bikiri se
waɗede jeygol ha heewa ha wula jaw jaltina jeygol ngol ha laaɓa ewa heddo nguleki nanna toon ñebbe noon baydaji mbaɗanno nanna toon ñebbe gattira e leydi goppa ha ñebbe ɗe cuurta yaltina taw ñebbe ɗe koñani ñebbe ɗe cuurtat tan ɗum wiyete guerre eyyi walla nanna tan nokon fourni tan andi four huɓɓere jeygol ha wuula tan jeygol ngo fo yalta mburu nanne toon ɓenda walla tew nanne toon ɓenda ko noon ɓe mbaɗanno ɗum wiyete guerre eyyi paama ɗum sa nani ɗum janggo e jaam ganda wiyete ko guerre kanko Ibrahima noon ko ɓuuri o jogaki kanko beyi o ala beyi o ala baali o jogui ko nayi ɓoli konko nayi o jogui noon o wari noon ngaari o juɗi ɗum o addi ene wawi taw ko junno tan no fadi hoɓɓe kanko ɗum woni sifa makko o juɗata taw heeɓe lawol kala koɗo mo yo ƴangalle ko karasire o min jiiɗa ɗum woni fa jaa o ardi bi ijili ne ngaari samini ndi ganduɗa ko paydi fa qarrabahu o ɓallini ngaari ndi ilayhim fewde hoɓɓe noon ñamata ko malikaji bone waɗi tew boni ay o hoɓɓe noon tiime ngaari tan ñamani kala o wiɓe ala ta'kuluna ɗi on ñamata ɓe jaabati ɓe kaldani ɓe mbiyani mo saaɗi ɓe mbiyani mo ɗeppi on saha kanko Ibrahima fa aw jasa o suuɗi fi nafsi e hoore makko minhu e maɓɓe khifatan kulol o huuli wonde yataw wona bandiji ene jogori ardema kono jogori wardemo andi so koɗo arema waranama ngaari ñaami tew on hewani jamfade koɗo addanama tew noon salima ene wawi taw ko say ko jiɗɗo wadde ko boni to huuli noon qaalu ɓe mbima la takhaf oto hul minen ko inna rusulu rabbika minen ko min nelaɓe joome fa o basharuhu Allah wi ɓe beltinirimo bi gulamin e woko ƴere alimin kewde gandal wiyama ko annabi Ishaq ɓe mbimo addi min ga ko joomi amin yomin ƴaŋe yomin kaalane aɗa jogori dañde ɓinguel golol ne wiye Ishaqa ɗum tan addi min ɗo kono ko min ɓennuɓe ko min ɓennuɓe o wi to paaɗon o wi inna ustinna ila qawmin mujrimin maw haala ɗum yesa on saha fa aqbalat imra'atuhu on saha ari joom suudu makko ne wiya Saratu ari fi sarratin ene haaca ene wulla fa dahikat walla fa sakkat wajhaha o wone fiide yeeso makko omo fiya yeeso makko wa qalat omo wiya ajuzun agimun neejo dimaro mo meeɗa jibinde ene yaara duuɓi 99 joom galle mum ne yaara duuɓi temedere duuɓi nogas o wiyede ne tan ɓinguel ɗum wodani ɗum de kam ko hunde hawnide qaalu koɓɓe ɓe mbi kazaliki de komin mbima ko de ɗum wonat de ni de qaala rabbuk ni joome wiide innahu joome noon wal hakimu ko ñemmiɗo e golle al alimu ganduɗo tago mum kala ko wi ene wonat ɗum noon o wi ka dañowo ɓinguel joni duuɓi 99 gas woni reedu en kawerde ma taw kono hawnaki Allah kam sadaqa Allahul azim